TV, télévision nga ngonɗeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Sayo men Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe. Assalamu aleykum, musidɓe mon ɓen daarude Fulɓe TV. Meɗen arani on ɗo Jaara Soma. Jokke men tan, min yewtida e chief nokku on, o wolana men ko honɗum fewndi ka makko ɗo. A jaaraama de. A jaaraama, a jaaraama, Jof. Miɗo welti fii mon pour argol mon ga hannde, e waɗana men interview. Machallah, wo ko meeting fewndiiɗo, ko Tabital Fulaagu, ko Fulɓe, ko Seɓɓe, leƴƴi ɗi fof dal fayda fotti ɗo, fii yewtidugol e président Barrow. Kono yiiruɗaa golle? Alaa, hannde kay, hannde kan ko weltaare tan woni ga. Parce que sa yimɓe ɓe, ɓe welti fii makko ko ligge ko waɗi ndi leydi. Sa laari ɗo courant, hay sa yahi ladde a taway toon courant. Sa laari kaɓaɗa ɗo, minen gila independent, kaɓaɗa amen ga, ɓe meeɗa heɓu kallu moƴƴo. Kono jooni sa yahi, sa faala yaha kaɓaɗa, 1 minute, 2 minutes, ɓe a eɓawi wanto go, a yahay toon. So, scholarship kadi o totta e yimɓe ɓe. Wonaa ɗum tan, o addi ɗo démocratie mo annduɗaa, ɗum meeɗa heɓu ndi leydi. Première, hay jamanu Jawara, démocratie makko ɓuri démocratie Jawara. Parce que min mi yii jamanu Jawara, on jamanu sa wondaani e gouvernement, sa wondaani e Jawara, ko problème mawɗo a heɓata. Kono o, a wondata e makko, te a tooñay mo ñande fof, o accay mo. So kanko ko jikku annabi o mo o heɓi. Parce que o yiɗaani torgol, o yiɗaani tampingol hay gooto. Kanko kay ko Islam haqqan. Te kanko ko wi ko yo wowlooɓe wowla, kanko o golla ko golla. Yo, ko haali noon ko ɗum woni goonga. Yo ɓe wowlu, kanko o golla. Te si Allah jaɓi, o ɓooyay ɗo de. Ma si o faala mo accu. Kono si na ɗum, hay gooto waawaa mo ittuga. Inchallah. Ɓay mo gollude golle moƴƴe. Kono goonga ɓe lanɗo tun waawata gollude. Onon ciifuuji ɗin, onon fof tambitoto hen. Onon kadi, caɗeele honɗum heɓoton pour yi'ugol development agenda Barrow on no yahude? Anndi président Barrow e development agenda makko, minen meɗen wondi e makko jemma e ñalawma. Parce que ko kanko joɗani men ga. Minen kala ko yiɗi ko ɗum men yiɗi. Kala ko añi ko ɗum men añi. Parce que mi anndi ko laamu moƴƴo, te o wallay men. Gila o arta ga tawi minen yoɓugol amen ko guluuji nayi. Jooni si a laari yoɓugol amen jooni, alhamdulillah, ko yettere Allah. Haa jooni mbeɗen faala de o ɓeyda mo. Kono men anndi ko waɗi men, hay gooto meeɗa men waɗu ɗum. Te ɗum ko salary mon ɗi, njoddi mon ɗi? Eeyi, ko ɗum woni salary amen. Anndi ko arata tawi minen ko 4000 ɓe yoɓata men. 4000 jooni hay saaku maaro ɗiɗi o, a waawaa ɗum heɓu. Kono gila o ari, kanko ko waɗani men, minen mi waawaa mo yoɓude. Mi waawaa mo yoɓude. Te leydi ndi fof ko noon ɓe woniri. Kala añii mo walla a faalaa mo, mi anndi ko waɗi. Si a laari golle makko, hay yimɓe ɓe ko ɓe añii mo, kanko ko toon o ɓurata gollude. Eeyi. Na sifa Yaya Jammeh, sa buganaaki mo neɗɗo on, hay o diwete, o adda e development, o diwa. O ina onon wone ɗon. Kanko o ndaarata ɗum. Allah wallu. Yaya Jammeh kay, sa waɗaani, sa fampaani mo karta, a heɓata development makko. Kanko o waɗay mo tranquillement. Te o jiiɗaani e ɗum. O kay, sa waɗii mo, o wallay ma. Sa wallaani mo, o wallay mo. Te ko ɗum waɗi Allah wallay mo. Toujours Allah wallay mo. Inchallah. Eeyi. Allah ɓeydu jam, sabu koye jam tan ɗum ɗo heƴata. Inchallah, yo Allah ɓeydu jam, inchallah. Ɗa taƴini noon, meeting o yaha e jam, chiefji ɗin fof. O yaha e jam, chiefji ɗin fof ɗi ga. Sa faala yaha toon, a waɗa ɓe interview. E chief, minen chief kay, minen chiefuɓe kay, minen welti e président Barrow no bete noon. E minen welti e makko, te minen ñaagi e makko, yo Allah ɓeydu mo e arsike e balɗe makko, yo Allah juutu mo. Eeyi, inchallah. Jaaraama. Ɓa ka woni njaatigi on, hiɗa waɗi bisi, mi acca ma. A jaaraama, a jaaraama, a jaaraama. Ko noon nani ɗi ɗon, on ɗo woni Chief Jaaju Sy, kanko woni njaatigi chief ɓen fof hannde ɗo, sabu programme makko on ka tunndu makko waɗata. On nani ko o wii kon, ɓa tun Baro ko golloowo, fof no yiɗani mo. Kamɓe kadi ɓe dari fir tambitanagol mo. Allah ɓeydu jam e nder leydi ndin, waɗana en jam. Haray toujours miɗo yetta caméraman ɓe am ɓen, Abdoulaye Mbaalo e Moussa Diallo. Mi yejjitaani noon Samba Gelaajo Mbaalo haa France mo annduɗaa, kanko tambiti min haa min waawi hewtude ɗo. Haray ko min musidɗo on kadi Jodi Diallo, on jaaraama ko jokkuɗon min ko. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision.